kaaris Allah ceerno wi kaaris Allah moƴƴi o wi moƴƴi salatul fatihi mo addi o salatul fatihi mo addi o wi sa fayi e janngude ɗum o wi so tawi a fayi e janngude ɗum a wi allahumma salli a wi allahumma salli ala sayyidina muhammadin ala sayyidina muhammadin alfatihi alfatihi ko Allah subhanahu wa ta'ala sirru mo ittino to makko faade e tagaɗo makko o yo tagaɗo makko o andir o ɗon sirru wonde omo woodi wawa rewirde mo ɗum o wi ko sirru mo itti e hoore makko o faadimo tagaɗo makko yo tagaɗo makko o andir on sirru wonde omo woodi e rewirde mo ɗum ko on wiyete Ahmadou ko on wiyete Ahmadou on ɗon Ahmadou noon on ɗon Ahmadou noon sa wi alfatihi lima ughliqa sa wi alfatihi lima ughliqa ko wonno e on sirru ko wonno e on sirru ko konngol ma ngol ƴetti heen konngol ma ngol ƴetti heen ƴeftanima heen an muhammadiyatuma an muhammadiyatuma gonɗo sirru gonɗo hakkunde tagaɗo makko e an tagaɗo e tagaɗo makko e an tagaɗo makko mo aɗa andira tagaɗo makko gandiramo kanko tagɗo o omo woodi omo rewe on sirru wiyete muhammadiyatu ko woni hen an gona ɗum ko wiyete muhammadiyatu ma ɗum rondima e oɗo sirru ahmadiya ko wawi o wi ɗum rondima e oɗo sirru ahmadiyatu ko wawi so tawi ceerno wi so tawi a wi wal khatimi lima sabaqa ko wonno e sirru muhammadiya giwɗo e tagaɗo makko o fayi e ma mo aɗa andira tagaɗo makko o gandiramo kanko tagɗo omo woodi ha mbawa rewdemo muhammadiyatu ma o an to tago muhammadiyatu ma to tago e sirru to sirru tago muhammadiyatu ma mo keɓɗa e makko kanko muhammadu sirru biyeteɗo muhammadu o giwɗo e makko mo Allah waɗi hakkunde ma e makko ɗo wiya muhammadu ɗo on ɗon sirru ko ndondiɗa hen ko nde tagaɗa e makko nde ko ɗum wiyete muhammadiyatu maɗa ko on noon sirru ndo dortoɗa ko iwito hakkunde makko e Allah e ko iwi ko hakkunde makko e ma ko on muhammadiyatu ma ndo keɓirta ɗum ɗum ne wona ɗon tan ɗum ne wona ɗon tan ayide hay Allahu mo mbiɗa o oɗo Allah muhammadiyatu ma faggitanima hen muhammadiyatu sirrul muhammadiyati ɗo wiya muhammadu iwde makko faade e ma konngol ngol faggitinimama muhammadiyatu e sirrul muhammadiyati gonɗo ɗon e sirrul muhammadiyati gonɗo ɗon faade e ma ina ɓeydanma muhammadiyatu ma to tago mo dañɗa e makko on na ɓeydo on dewema Allah fof tawi Allah tawi alhamdulillah sa juuli e nela sa jangi alquran sa juuli farida sa hoori kala ko mbaɗɗa e dewal Allah ko mbaɗɗa ɗon ko ma ɗum faggitine e makko muhammadu o ko ina ɓeyda muhammadiyatu ma o no ɓeydori fof noon qimama ɓeydorto noon konngol ma ɓeydorto noon golle ma ɓeydorto noon anniyama ɓeydorto ndewema Allah ɗe ko woni hen ko kala ko keɓɗa hen e muhammadiyatu sirru o ina ɓeydo e ma
دائما kala no ɓeydori kala noon no ɓeydori noon ɓeydoto noon ɓeydotoɗa kala no ɓeydori kala no ɓeydoriɗa ɗum konngol ma ɗum konngol ma ɓeydorto hanki allahumma jiida e allahumma hande jiida e allahumma nde wonno allahumma nde wonno allahumma hanki e julɗele ma hanki e julɗele ma hanki e janggo alqur'ana ma hanki alqur'ana ma hanki e miijo ma allah hanki e miijo ma allah hanki e dewe ma allah hanki e dewe ma allah hanki saggitinima e muhammadiyatu o ina ɓeydo e ma ɗum waɗi ñalawma hande a ɓeydima e dow hanki tawde a ɓeydima e dow hanki konngol ma ɓeydima golle ma ɓeydima andiya ma ɓeydima allahumma hanki ko dañnoɗa hen ko allahumma hande rokkete e makko ko ɓuuri ɗum hankadi ko ni tan ngabdirta sa faami a andat salatul fatihi ko hunde mawde so tawi ko noon wayi oɗo muhammadiyatu noon mo faggortoɗa be ma Allah oɗo muhammadiyatu noon mo faggortoɗa be maɗe Allah ɗe mo wi ko an woni ɗum woni an mo wi ko an woni ɗum woni an so tawi a haali salatul fatihi tawi a jangi salatul fatihi ko haalannoma tagore Allah nde ko taga e mum ko e ko haalanma ko tagano e on tagaɗo woni enen e ko tagirte enen tagaɓe e makko e ko tagirte tagaɓe e men ɗe oɗo silsila mo wi ha yetto ñalawma hande daiman fofof ko tago tagirtengo tago ha alaɗo haaɗi tago tagirte no wirunoma ni tagore nde wotere nde o tagiri tagore nde ha gasi nden tagore tagaande e tagore nde woni nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam gonɗon tago ngo tagire tago ha yetti enen e foofali men ko enen tagira ɗum leƴƴele men ko enen tagira ɗum ɓiɓɓe men ko enen tagira ɗum ɓenne kadi tagire ɓiɓɓe mumen e foofali mumen e leƴƴele mumen e konguɗi mumen e nanɗe mumen e taɓale mumen e gurna mumen il faut ko taga tagira ko tagaɓe ɓen ɓenne kadi ɓe tagire tago wonno ha alaɗo haaɗi ɗum ɗo fofof wal khatimi lima sabak yetti ɗum fof rendini ɗum fof tottima muhammadiyatu ma yetti ko wawi hen so tawi ka anantidi ko haali ko ma andu ceerno wi ma andu سينجي صلاة الفاتحة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح كسينجي كوني حكولي الله ينلادو والخاتم لما سبق كسينجي كوني حكولي نلاد صلى الله عليه وسلم إميدن تابون غوفو كلا كوانا كانكو jetti ɗum fof aha konguji maɗi tottima kala ko wonno tengi mum heddo sirru muɗum sirru muɗum ne heeɓo e nder tengi ndi keɓɗandi o wi sirru mum ne heeɓo e nder tengi ndi keɓɗandi kono an a ala lawol a ala mbaadi a ala sifa heɓirde ɗum muhammadiyatu maɗa an tan ga sirral muhammadiyati gonɗo hakkude ma e muhammadu ala koye on sirru keɗirta hunde sirru gonɗo e ahmadiyatu ko on keɗirta ɗum
heddi noon on heddi noon ay ɗo ko haala ɗo ko ay ɗo ko haala ɗo ko ɗo wiyete suluku ɗo wiyete suluku awliya o dendagal waliyaɓe fof ina heddi noon ene heddi noon e konguɗi ɗi e ɗiɗi ko wiyetake suluku ko wiyetake suluku ɗum na deƴƴa ɗon ɗum ene deƴƴa ɗon ɗum sa wi allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatihi ɗum sa wi allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatihi awini amini والخاتم لما سبق والخاتم لما سبق ثم أناتي السلوك وونا سلوك الأولياء سلوكنا الله صلى الله عليه وسلم ɗum noon omo deƴƴi ɗum e oɗo banda ɗum noon omo deƴƴini oɗo banda ɗum waɗi ko deƴƴi ko deƴƴen ɗum allahumma salli ala rasulillahi nane ko juuleten ko ceerno wi nane ko juuleten ko si andano ko oɗo banda so andano oɗo banda ko hen tawreten ɓerdam nde ne yaha e salatu ala nabi ɓernde makko nde ene yaha e salatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam tawmi salatu ala nabi oyo tawi salatu ala nabi ko kañum tagongo ko kañum tagongo ko kañum woni ko tagɗo e tagaɗo fof ko kañum woni ko tagɗo e tagaɗo fof yettirimo kanko ɗum wiyete mouhammadou makko ɗum wiyete mouhammadou makko o mouhammadou wona sirata ko jettaɗo oyi mouhammadou wona sirata ko jettaɗo hol ko itta oyi holko itta e konngol ngol jettaɗo holko ittitina e konngol oyi holko ittitina e konngol he holmo mbawɗa wiide o ala hen holmo mbawɗa wiide o ala hen tawde ko jettaɗo tawde a wiyanimo yimɓe jetti a wiyanimo malaikaji jetti a wiyanimo Allah yetti a wiyanimo leɗɗe jetti mbiɗa tan ko jettaɗo holi gandal ma e wawde holidade yettuɓe mo ɓe holi gandal ma holno gandirta ɗum so tawi ko yettude mo noon o wi so tawi ko yettude mo noon ko ɗum wiyete salatu ala nabi ko ɗum wiyete salatu ala nabi enen tagore nde o wi enen tagore nde omo yondini e ko jettugol meɗen omo yondini e jettugol meɗen e makko sallallahu alayhi wa sallam enen jettugol meɗen o wi enen jettugol meɗen e makko ala ɗo yetti e makko awi ala ɗo yetti e makko so wona fodde so jettiɗen e makko so wona fodde ɗo jettiɗen e makko ɗo ɗo jettiɗen e makko ɗo jettiɗen e makko ɗo noon koko ƴettuɗen e makko koko ƴettuɗen e makko ko e mouhammadiyatu makko waɗi ɓerde mene miiji oɗo waɗi ɓerde makko nde eɗe miiji hina makko an gaaɓi yondinare makko ga jettede mo firani wata en jettumo kono ina siri hayso en jettanimo enen oyi kono ene siri hayso en jettanimo enen alata to makko kato jingol e yettede damen ga ɗum wiyete lahu hinan an zalika ene woɗnimo yondinare ga ene woɗanimo yondinare ga ɗum ha noon ganden ɗum ko hunde mawde o wi ha noon ganden ɗum ko hunde mawde yettudemo nde ha ganden ko hunde mawde
haa kadi ngannden so en jettanimo omo yondini heddotaa ko kadi jingol makko o wi heddotaa ko kadi jingol makko e meeɗen yo en jettumo heddotaa ko alaa to makko o wi alaa to makko to haa nganndaa ɗum o wi haa nganndaa ɗum haa nganndaa kadi yettudemo no ɗum foti o wi haa nganndaa kadi yettudemo no ɗum foti ko huunde mawnde ɗum dañƴen ko so tawii a yettiimo aan a juuli e makko malaykaaji no ponno ko laawol gootol juulɗaa e makko malaykaaji Allah ɗi fof gooto fof juulat e ma laabi sappo sabu gootel ngel juulɗaa e makko aɗa waawi qiima gootel juulgol e makko nden on sahaa o wi aɗa waawi qiima juulgol e makko nden gootel on sahaa juulgol e makko aɗa anndi ko woni ɗum aɗa anndi ko ɗum qiima mum no foti aɗa anndi ɗum qiima mum no foti haqqille ma no waawi homindaade ko kaalataa laawol gootel malaykaaji Allah ɗi fof kaala e ɗum e ma laabi sappo laabi sappo ɗum de ko hunde mawde ɗum tan yoni ko ina anndina en ɗin ɗon malaykaaji ko ɗi juulooji e makko ko adine juulɗaa e makko juulgol malaykaaji e makko ɗum tan tawi ko ɗum tan rokki en gandal wonde omo jogii yondinaare ga juulgol meeɗen e makko tawde malaykaaji eɓe juula e juulɗo e makko tan holko haali noon kanko tawde juulɗo e makko fof eɓe juula e mum laabi sappo gooto fof holno qiimortoɗaa kamɓe no foti koɓe juulata e makko nden kamɓe koye maɓɓe holno qiimortoɗaa no foti kamɓe nden koɓe juulata e makko no foti ndewal haalune koɓe juuloɓe e makko tan aɗa waawi anndude qiima juulgol maɓɓe e makko no foti an ko ngannduɗaa ko juulgol maɗa e makko ko gootel so ɗiɗi so tati ɗum ko wiɗiɗa e ko malaykaaji juulata e ma sa juuli e makko ɗum ko tati ɗum ko sappo ɗum ko wiɗiɗa kono juulgol malaykaaji e makko kam a wawa homindaade ɗum no foti kanji malaykaaji ɗine juulgol majji e makko omo jogii yondinaare ka ɗum fof woni yetteede nde ko yetteede nde kaalaɗo ceerno haalata ko wiyete Mouhammadou ko ɗum haalata ɗum woni juulgol ngol ɗum nganndirta ɗum ko inna allaha no juula e makko wa malaikatahu no juula e makko ɗum tawɗen ya ayyuha alladina amanu onon ne juule e makko ko eɗen cakkiti tawɗen ko malaykaaji ne juula e makko en juulani e makko malaykaaji tawi ko Allah ne juula e makko juulaɓe juulani e makko ho andintuma holno andintuma oɗo jettaɗo holno yettori no foti ko yetta oɗo jettaɗo holno yettori e holno yettora holno o yettora holno foti ko yetta mane o fuɗɗa yetteede mi anda en ganda Allahumma salli ala rasulillahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ko haalata ko ceerno ɗumen won ko haalata ko e alaa won ko haalata ko haangaaɓe o wi haangaaɓe ɓe jeɗaaka moƴƴere ndeɓe nani wonde cheikhna ahmada tijani wi'i kala dendo alqur'ana mo wawa rentade alqur'ana salatu ala nabi ɓuuri e makko jangude alqur'ana ɓe ɗayiɓe mbi o ɓurni salatu ala nabi alqur'ana ɓe ɗayiɓe mbi wonde o ɓurni salatu ala nabi e alqur'ana ɓe jeddirimo ɗum
ene sinno ɓe ngannduno ko miijotoɓe miijoto ɗo ko o wi sinno ɓe ngannduno ko miijotoɓe miijoto ɗo ko koɓe mbawa haalde ko ɓe mbawa haalde ko ɓe jaɓatno ɗum ɓe jaɓanno ɗum oɗon jaɓanno ɗum ɓe jaɓanno ɗum jaɓanno ɗum no feewi ɓe jaɓanno ɗum no feewi dokkal ceerno wi dokkal sifa dokkal ene rokkuma ko cogguma wawa rokkudema ene rokkuma ko cogguma wawa rokkudema ene rokkuma cogguma o wi cogguma ene wawi rokkudema ka heɓrani cogguma ka a heɓrani cogguma ene wawi rokkudema ko keɓirɗa cogguma tawi wona cogguma ene wawi rokkudema ko keɓirɗa cogguma tawi ɗum wona cogguma ɗum cogguma ne wawi ɗum cogguma ene wawi ɗum sooɗa ha kaljita cogguma timmi mo coruɗa o itta hunde wima yes fawanma hen ɗum wona cogguma o ɗum wona cogguma kono ko coggu ngu rokkuma ɗum sinno wonano coggu ngu a heɓata ɗum ko noon joom hunde nde so fayi e rokkudema tawa wona jeeyodiral o wi kono noon joom hunde nde so fayi e rokkudema tawi wona jeeyodiral ko coodirannoɗa temedere ko keɓa fodde mum o fawanma hen seeɗa so jomum fayi rokkudema tawi wona coggu omo wawi rokkudema ko ujunere wawa sodde ay ɗum wona coggu dañirɗa ɗum ko dañirɗa coggu ko seeɗa wonata ko dañirɗa coggu ko seeɗa wonata fotata e coggu ngu kono ko saɗa rokke kono so tawi aɗa rokke aɗa wawi rokkede ko ɓuuri ko dañirta coggu aɗa wawi rokkede ko ɓuuri ko dañirta coggu ngu ko ni salatu ala nabi waade e farillaji salatu ala nabi waade e farillaji ɗi salatu ala nabi ko ni waade e farillaji ɗi farillaji ɗi ka kalnaɗo ɗum farillaji ɗi ka kalnaɗo ɗum kono so wonno inni teno ko coggu wiyeteno ko coggu ɗum Allah haali ɗum ko misal tan inna allaha ashtara min almuminina ko noon de anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljannata ɗum woni coggu ngu holko soori e maɓɓe yuqatiluna fi sabilillahi fayaktuluna wa yuqtaluna ɗum woni cogguma ɗum woni an cogguma ɗum keɓirɗa aljanna o ɗum o wi ko coggu ay ɗum ko farilla jihadi e waktu mum ko farilla no julde nde wayni way julde nde fukkata ɗum julde fukkata jihadi e waktu muɗum tawde en jangi alqur'an so waktu yoni ɓeɗo yo keblo iccita ande ɓe almami o julna ɓeɗo darɗe ɗiɗi ɓen cilmina ɓeɗo juulanoɓe ɓeɗo jaaha daroyɓe ɓe gara kañumen juula darɗe mumen ɗiɗi wona ɓe gusti ewa wotuɓe hen kala gusti kono farilla o fukkani jihadi o wiyata yo woppa jihadi o ha juule ha gasa ala koye nder julde he jihadi o e julde nde yadata ndeke kay ko farilla o ko goto tan ndeke julde ndene ko coggu korkaka ko coggu fofof ko coggu ko keɗirta ɗum ko noon ɗum woni wa'du makko hoɗore makko ɗum aɗa wawi hebde hen aljanna
kono malaikaji Allah ɗi fof noɓe poti ni fof ndenda goto wo juula e ma sappo baraji ɗi ndindanɗa aɗa wawi hedde ɗum e farilla ma o wi dendagal malaikaji Allah ɗi fof ɗi poti ɗi ndenda moni fof juula e ma sappo aɗa wawi hedde ɗum e farillaji maɗa ɗin baraji aɗa wawi hedde ɗum aɗa wawi hedde ɗum e farilla maɗa farilla ma ko aljanna tan keɓata o wi an farilla ma o ko aljanna tan keɓata hen ɗum ɗo noon ko aljanna e ko wona aljanna ɗum ɗo noon ko aljanna e ko wona aljanna to ɗum woni ko mbiyatmi ɗum woni ko ceerno mo wiyata coorata o mo coorata o so fawi e westema so fayi e westema ko seeɗa o waɗan ko seeɗa o waɗantuma ɗum ko coggu ngu rokkuma so fawi e rokkudema so fayi e rokkudema ɗum wawi rokkudema ko ɓuuri coggu on wawi rokkude ko ɓuuri coggu ko ni salatu ala nabi waade e alqur'ana ni o waade ko heddi ko ni salatu ala nabi waade e alqur'ana ni waade ko heddi ko fof naam Allah on ballo Allah on ballo astaghfirullah seɗɗo to haali ko anda yo intina min intinima to Allah كما صلاة على النبي wiyete dokkal Allah e tagore mum kono wiyete dokkal Allah e tagore mum ɓe ngala sababu o wi ɓe ngala sababu ko dokke makko tan bisimilla janggoɓe alqur'an janggoɓe alqur'ana ɓe bisimilla nodde tan ko jani tan sallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون ضربت عليهم الذلة أينما تركوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. endirini ɗemɗe ɓerɗe meɗen o endirini ɗemɗe ɓerɗe meɗen ɗo wirunoni e ɗemgal ɓernde makko ɗo o wirunoni e ɗemgal ɓernde makko en wirini ceerno wi en wirini e ɗemɗe meɗen e ɗemɗe meɗen ɗo wirunoni e ɗemgal makko ɗo o wirunoni e ɗemgal makko en wirini e terɗe men ceerno wi en wini e terɗe men eɗo wiyanno noon e terɗe makko eɗo o wiyanno noon e terɗe makko en mbi alhamdulillahi rabbil en alamin mbi alhamdulillahi rabbil alamina awalan ɗo wino nde o wi noon nde ɗo o wino ene o wi noon nde ɗo faandi ɗo o faandi ko o faandi ko o faandi eɗo wonno eɗo o wonno eno wonirno ene o wonirno en mbi ɗon en mbi ɗon alhamdulillahi rabbil alamina faandare makko alhamdulillah ɗo wonno ɗo o wonno eko wonno eko o wonno en mbiri ɗon alhamdulillah en mbiri ɗon alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi tatabijo o alhamdulillahi tatabijo o dendagal ko tawnuno e ɓernde makko ko tawnuno e ɓernde makko oɗo fini ɗum e ɗemgal makko oɗo fini ɗum e ɗemgal makko omo haalana ɗum terɗe meɗen omo haalana ɗum terɗe meɗen ɗe ɗonne kadi en mbi ɗon alhamdulillah ɗonne kadi en mbi ɗon alhamdulillahi rabbil alamina gonga noon ene yettini ceerni gonga noon ene yettini sabu faandare makko
ko haalande en no Allah yettirte ko haalande en no Allah yettirte e andinde ruhuji men ɗi e andinde ruhuji men ɗi jekkirɗe Allah ɗe jekkirɗe Allah ɗe ko ɗum woni ko faandi ko ɗum woni ko o faandi o andini en wonde Allah subhanahu wa ta'ala wonde Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko woni jettiniiɗo ko kanko woni jettiniiɗo ɗo yetti hoore makko ɗo yetti hoore makko ɗum waɗi ceerno wi ɗum waɗi omo wiya so Allah yetti hoore mum to jaati mum so Allah yetti hoore mum to jaati mum iwde e jaati makko faade e jaati makko iwde e jaati makko faade e jaati makko gaa jaati makko gaa jaati makko ngol jettugol makko hoore makko ngol jettugol makko hoore makko jaati makko no dari nden ɗon darnde jaati makko ene dari nden ɗon darnde ene dari e ndinmbaɗi ene dari e ndinmbaɗi ille makko fof o wi ille makko fof e sifaaji makko o wi ene dari e ndin mbaɗi o wi ene dari e ndin mbaɗi ɗum tagore tawaka e ɗum tagore kaarik Allah ceerno wi kaarik Allah